Itba'u alhasanati bil manni yudhibu ashukra. Jokkintingol moƴƴere baji, waɗa hara, waɗana moƴƴere haa o yettata. Taw on tigi waɗ ɗum fof ko haqqe. Jonnu haqqe on jokkintinna ɗon kadi ko moƴƴi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol to ɗon ko o wi, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi", wonde e maɓɓe no moƴƴiri, no anndira, no labira. Wa qala ta'ala, Allah wi kadi fahin nokku goo, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi." No woodani sonnaaɓe ɓen e haqqeeji, e moƴƴeede e mum, e dankeede, wa ko fawii ɓe kon kamɓe kadi, waɗangol moodibbo maɓɓe bil ma'rufi no moƴƴiri. Sonnaaɓe ɓen, ko goonga no woodi buy ko fawii ɓe, en jantoto ɗum yeeso ga, ko ɓe haani waɗande moodibbo maɓɓe ɓen. Kono kamɓe kadi, hiɓe haana waɗanede ɗon ko gagnant gagnant, tew e tew. Hiɗa yiɗi yo teddine. No fawii mo non, an kadi teddin mo. Ya yiɗi yo danko ma, no fawii mo, an kadi danko mo. Ɗa yiɗi yo wolane haala welka, an kadi wolan mo haala welka. Ɗa yiɗi yo cuɗano ma, an kadi cuɗano mo. Ɗa yiɗi si a noddi mo e ndaɗɗudi hara o leelaaki, o wiya ɗum ɗo no muusa mi, ɗum ɗo mi kippi ɗum ɗo. An kadi si o tawi himo jogi haaju e ma, an kadi e wano ummatal, an kadi nooto. Bi maana, Allah wi ɗo sonnaaɓe ɓen, ko ɓe haani waɗangol moodi maɓɓe kon, moodi maɓɓe kañum kadi no haani waɗande ɓe wa ɗum. Kono aaya on wi'oy to, "Wa lirrijali alayhinna daraja", worɓe ɓen no seɓoyi toon seeɗa ka haqqeeji. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Khayrukum", ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, onon worɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴude e mon. Wi'aaka ɗo ko Aarabuuɓe, maa ko daneeɓe ɓen, maa ko juutuɓe ɓen, maa ko jogiiɓe ŋari ɓen, maa ko jeyaaɓe nokku kaari. O wi, "Khayrukum li ahlihi", ko ɓurɗo moƴƴaade mum e ɓeynguure mum nden wo. Ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nden wo, ko on ɓuri moƴƴude. Ka hombo? Ka Allah, ka Nulaaɗo Allah, e ka yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Sabu na yimɓe moƴƴuɓe ɓen, si ɓe yi'i neɗɗo no moƴƴi e ɓeynguure muɗum, haray ɓe welti, ɓe yiɗay mo. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo maaki, "Law kuntu amiran ahadan", hara miɗo yamirayno goɗɗo, "an yasjuda li ahadin", nde o sujjanta goɗɗo, hara mi innayno yo goɗɗo sujjan goɗɗo, ara salligo haa gayna, daro, fewta on ɗon, inna Allahu akbar, turo, ɓanto, sujja ka koyɗe makko, jogito koyɗe ɗen. Ko ɗo yankinaare hatti. Ko ɓuri teddude e neɗɗo toowa ko hoore nden tiinde nden ɗo. Si ɗum tappaama e leydi, haray ko ɗum tappira e leydi kon sabu muɗum haray no mawni. Ɗo anndi ka rang minuteur e kamɓe yoora paɗe ɓen fof, teddungal kon ti rondo junngo waɗa ni ka. Si hewtitay kon tigi sujju, haray hatti, hein? Haray hatti. Hara miɗo yamirayno yo goɗɗo waɗan ɗum goɗɗo, ka teddingol mo, ka mawningol fii makko, ka yankinanagol mo, la amartul mar'ata, mi yamirayno sonnaajo, an tasjuda li zawjiha, yo sujja moodi makko. Hara ɗum no gasayno? Kono gasata, ko sujjante o ko Allah. An ngol naayagol ni, "Salamu aleykum." Ko neediiji men, ko aadaaji men, kono moƴƴa. Naafir noon sujjugol. O wi, "Sabu honɗum mi yamirayno sonnaajo on yo sujjan moodi makko?" Li idami haqqihi alayha, ko sabu mawnugol haqqe makko kanko gorko on wonɗo e hoore o sonnaajo. Hakken ko o sonnaajo. Ko haqqe moodi makko tiiɗi e hoore makko. Hara no gasayno, wiyeteno si moodi makko hewti yo sujjan mo sujudeeje ɗiɗi. Ɗum ɗon gasata, kono yo jaɓɓo mo, yo moosan mo, yo sembu mo, yo ɓannan mo, yo suɓan mo ƴi'e, yo waɗan mo ɗum ɗo, no ɓay ɗum ɗo no gasa. Ko si hay ɗum ɗa no gasayno, wiyeteno yo waɗ ɗum. Onon noon ko Allah jeyi. O hadis ɗo, ko yaltini mo ko Imamu Nasa'i e Ibnu Maja, himo jogii Laawi buy, sahaba buy no filli mo, na sahabaajo gooto filli mo. Ko ɗum waɗi Uqayli ka Ad-Du'afa, o wi oo ɗoo hadis tuugorde makko on, la, afwan, wonaa on ɗon de. Jillindiri, jilli jalla. Oo ɗoo ko Nasa'i filli mo, Ibnu Maaja de, mo jogii fayin laawi ɗuuɗuɗi, Al-Hakimu Naysaburi e Ibnu Hibban, ɓe sellini yoga e ɗin laawi. Wano Imamu Tirmidhi e Ad-Diya al-Maqdisi fil Ahadith al-Mukhtara, ɓe wi hadis on ko hasan, mo moƴƴi. Ɓe ɗa wi ko sahih, sabu ɗuuɗugol turugu makko on, ɓe ɗa wi ko hasan. Fow maana mum himo selli, himo moƴƴi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Idha batatil mar'atu hajiratan firasha zawjiha," si sonnaajo on waalike, himo taƴi ndaɗɗudi moodi makko ndin, hajiratan ko ferugol, pottito. O dogi ndaɗɗudi moodi makko ndin, o yahi o waaloyke chambre goo, ma o cipi ka leydi o waalike, ma hay so o hucci, la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha, malaika ɓen huɗay mo haa tuma weeti. Jemma on fow, malaika ɓen, "E deyel huɗaangel, ƴirrahun huɗaakun, Allah huɗiima ɗon, Allah huɗiima ɗon." Ma dama himo wawno nootaade moodi makko ka ndaɗɗudi. Hay si tawi wonaa e ɓe yiidu e ndaɗɗudi, tawi mo jogii nganto, kono mo waawi wala takko moodi makko. Hay si mo jogii wonde fiilayeeru, maa himo muyninde, kono o sali fes, sabu añugol moodi makko, fii yo ɓernde moodi makko mettu, fii yo moodi makko seytin, oy mo yaha ɗaɓɓa ka o hamba. Imma o yaha e chambre goo, ma o yaha ka salon, ma o feƴƴa o waalo ka leydi. Moodi bon wowla haa ronka. O itta leydi ndin ko jaabo, hakkitande makko alaa. Haa oo ɗoo malaika ɓen, ɓe anndi fii makko. Ɓe huɗay mo haa weeta, jemma on fof. Gila ka ɗum ɗon waɗi haa tuma weeti. Allah to hara ka hoore subaka, hara juutaali. Kono so tawi ɗum ko kiikiiɗe waɗiri, hara nde ñande suudu ndun hewete kuddi. Anno malaikaaɓe mbaɗa ɓe yeddata Allah, ko ɓe huɗi wo jaaboto koy. Albala'uji buy ko kuddi malaika woni e yande men, sikken ko kuddi neene, ma kuddi baaba, ma ko kuddi yaaye. Hara na ɗum few kuddi malaika. Ɗum ɗo holli no jeyaa e haqqeeji gorko wonɗi e hoore ɓeyngu makko ɗin, wonde si o noddi mo ka ndaɗɗudi, wota o saloye, aroye kadi yeeso. Wa yusannu, no shar'inana, li kulli min az-zawjayni, gooto kala e ɓen jommbindirɓe ɗiɗo, ko sunna e maɓɓe, hiɓe yamira tahsinu al-khuluqi, moƴƴingol jikku, moƴƴinana jikku on hombo, li saahibihi, ɗimmo makko on. No waɗɗii gorko on yo moƴƴin jikku makko on telen sonnaajo makko. No waɗɗii sonnaajo on yo moƴƴin jikku telen moodi makko. Wa rifqu bihi, e newanagol mo, ɗaatangol mo. Rifq ko waɗirgol doy, na sonkugol, na piigol, na dampugol, na wikkagol, na wakkagol. Wa tahammulu adaahu, e ronditagol lorra oya kan. Gooto e maɓɓe kala, ɓay no anndaa kala wonduɓe lorrindiray. Pullo Fuuta wi, hay ɗenngal e ñiire haɓay. Si on tigi waɗii mo ko metti, ɗimmo makko on waɗii mo ko metti, maanaa gorko on waɗii ɓeyngu mum ko metti, yo ɓeyngu makko muñño. Ɓeyngu gorko on waɗii mo ko metti, yo muñño. Si hannde metti, janngo welay. Si hannde metti, yo antu hanki welno. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towno ka o wi, "Wa bil walidayni ihsanan," haa o wi, o yi, "Was sahibi bil jambi." Aya on, ɓe ayatul huquqi, wonu ka suratu Nisa, "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bi dhil qurba, wal yatama, wal masakin, wal jari dhil qurba, wal jari al junubi, was sahibi bil jambi." No firiraɗo wa sahibi bil jambi, wonde ko sonnaajo on tigi. No wi'a wa sahibi bil jambi, ko kawtal on tigi ka golle. Ɗo ihsanan moƴƴere. O wi yo neɗɗo waɗan mawɓe mum ɓe moƴƴere. O wi yo on tigi waɗan siɓɓe mum ɓe moƴƴere. Yo waɗan miskinɓe ɓe moƴƴere. Yo waɗan alyatima ɓe moƴƴere. Yo waɗan kawtal makko ngal moƴƴere. O wi yo waɗan mo o bakondiri on kadi moƴƴere ɗum. Si tawi bakondirɓe pilasiji no inne no bakondiri, kono bakindiroɓe becce ɓen itte sikke ka. Qila huwa kullu wahidin min az-zawjayn, wi'ama ɗo ko fana ashabil jambi ɗo, ko goto kala e jommidir ɓen ɗiɗo, Allah yamiri yo on tigi waɗan ɗimmo mum on ko moƴƴi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu bin nisa'i khayra, fa innahunna awanin indakum." Laaɗo maaki istawsu, At-Tibi, Al-Hafizu At-Tibi o wi'i, ko faandaɗo istawsu no firire. Wasiyondire, yamondire hakkunde moɗon. Bin nisa'i e sonnaaɓe mum ɓen khayra moƴƴere. Goto kala in he, awa moƴƴe dey e sonnaaɓe mum ɓe. Moƴƴo e sonnaajo ma on. Oya kan kadi inna ha, awa an kadi moƴƴo e sonnaajo ma on. Mana yamondiren hakkunde meɗen, mo be yo danko sonnaajo mum on yo moƴƴo e makko. O wi no fira istawsu, mana onon e hoore mum miijite, wasiyo ɗon hoore mum, mo be yo miijito yamira hoore muɗum, yo moƴƴo e sonnaajo mum on. Ɓay istawsa no waawi hara ko ɗaɓɓirgol goɗɗo yo waɗu o alif e sin e ta, ɓe inne ko li talab. Ɗaɓɓirgol goɗɗo waɗu, istakhraja, wiigol yaltu, istadkhala, naatu, istagama, immo darɗa, kono fella istagama kadi on tigi fewani hoore mum. No fira, yamirgo goɗɗo yo waɗu, no fira kañum tigi waɗugol. Maana, imma yamire hoore moɗon, telen ka sonnaaɓe moƴƴere, yamiron wonki mon kin yokki moƴƴo e sonnaaɓe mon ɓen. No waawi hara ko onon tigi yamodinta hakkunde moɗon. Fof no sella. Ɗaɗo maakiri ni, o maaki, i moƴƴi maana mum ko moƴƴe e ɓeynguure mon nden. Fa innahunna, o wi sabu ɓeeɗo awanin. Ko ɓe kasalama, ko ɓe dahaaɓe. Awan ko asir. No waawi wa si tawi gere waɗi, fooluɓe nangi woɓɓe goo e foolaaɓe ɓen, addi ka mum jogike. Ɓe wiyata ko aanin. Al aani ko nangaaɗo. Yimɓe waawi nangaaɓe so, jogaa ka mum, ɓe a kasal makko ɓe ka moɗon. No waawi sonnaajo wona duuɓi 5 hara yahaali ka mawɓe muɗum. Oɗo no waawi kasal makko jokka. Woni kondaane, kondaanama ko ya wonɗo haa maaya. Ɓay ko yo wonɗon haa kam o maaya ka mon ɗon, ko yela ko yo mayde sendu on. Ɓay na wala dawta, o waɗana ɓeɗo ko moƴƴi. Miskina, yurmuɗo. Debbo yurmuɗo, acca nene mum e ben mum, e koto muɗum, e jaaja mum, e kaaw mum, e bappa muɗum, suudu mum ka wonno toon, ka janɗi ne a ɗon. Immo ɗon ara kama. Wonta ɗon tun. Way nene. Hay yurmina o. Ɗaɗo maaki yurmina ɓeɗo. Ko ɗum waɗi haa ka nelaɗo accata waawgol maakugol ɗon. O sakkiti maakude, o yamira mofte makko ɗen, ko yo ɓe ñinnu julde nden, yo ɓe danko ɓe ɓe waawata ɓen. Woni ko jiyaaɓe on tigi ɓen, woni ko sonnaaɓe on tigi ɓen, woni ko ɓiɓɓe on tigi ɓen. Ɗum o sakkiti maakude. Wa yanbaghi li zawji imsaku zawjatihi hatta ma'a karahatihi laha. No haanani moodibbo ka o jogito ɓeyngu makko, o jogitoramo no moƴƴiri, hay si tawi himo añimo, hay si sonnaajo o welatamo. Eh? Ɗe ƴi'e ɗo wona ɗe wowleede, ko ordonnance on ni. Ɗum wona haala, ɗum wona e wowlirede goy. Hombo woni e wowlande ɗum? Waɗɗo sharia o. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, Wa ashiruhunna, wonde e ɓe sonnaaɓe moɗon, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Fa in karihtumuhunna, si on añii ɓe, fahin wonde e maɓɓe no moƴƴiri. Fii honɗum? Fa asa, no gasa, an takrahu, nde añoton, shay'an, huunde, wa yaj'al Allahu, Allah waɗa, fihi, e nden huunde ɗon, khayran, moƴƴere, kasiran, ɗuuɗunde. Wonde e maɓɓe no moƴƴiri. Sabu no gasa ka añoton huunde, Allah waɗa ɗon moƴƴere buy. Asaaji ɗin ka Qur'aana, Ibn Abbas wi'i ɗiɗo fayda ko pellet. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wi'i, fi ma'na al-ayati al-karimati, fi firgol ma'na o aya ɗo ko o tindinta kon, o maaki, rubbama ruziga minha waladan, no waawi o gorko o arsike immorde o sonnaajo mo o añi ɗo ɓiɗɗo. Fa ja'ala Allahu fihi khayran kathiran, aw fa yaj'alu Allahu fihi khayran kathiran, Allah waɗa moƴƴere ɗuuɗnde o ɓiɗɗo. At-tajriba tu'ayyidu dhalik. Expérience on, ko yi'a kon, ko annda kon, fina tawa on no tindina ngol konngol Ibnu Abbas ɗo, hii, ɓurɓe ɗuuɗuɓe ɗo aggindirɓe cuuɗi, waɗi étage ji. Karamokooɓe kummaluuɓe, lamɓe, tedduɓe, ko ɓe neene mum añano haa hara ko ngayngu ɓalewu kir, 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 kir ngu. Yahay worɓe goo hakken ko waawi añugol sonnaajo, si ɓen ɓiɓɓe barki haray welaamo. Sago makko, si ko kanko sendayno, na ɓen no kadi barkayno, ko ɓiɓɓe baataajo on. Tawa hiɓe woni añi, jogii ngayngu, sago maɓɓe ko ɓe ɓiɓɓe añaaɗo barkinɓe ɓe, ko yo ɓe ƴettu ko ɓe mari kon fof, ɓe jonna ɓe haa ɓiɓɓe ɗa. Ɓay ɓen ɗon fayda barka ko huɗaaɓe, ko haqqeeji ɓe wuuri. Subhanallah. Wallahu ahkamul hakimin. Allah ko ñeeño. Ko o watta kon himo anndi. O yottoto, wallahi. No waawi, on tigi aña sonnaajo on, Allah arsika mo ɗon geɗal. On ɗon geɗal wona huntoowo haaju. Wa fil hadisi sahih, ari hadis selluɗo, kan laaɗo maaki, "La yafraku mu'minun mu'minatan." Wota julɗo gomɗinɗo moodibbo, wota o añu sonnaajo gomɗinɗo. Ndaare, mu'minun mu'minatan. Gorko julɗo gomɗinɗo, wota o añu sonnaajo makko julɗo. Fii honɗum? Hay si tawi mo kaani, taw añu mo. Ay la yubghid. Faraka, yafriku, yafraku. Farkan wa furukan. Yani yaghdab. Taw añu mo. Hay si tawi sonnaajo no kaani, hay si mo raɓɓiɗi, hay si mo ɓawli, hay si wonde mo metti hunduko. O wi fii honɗum? O wi in sakhita minha khuluqan, si mettii mo e o sonnaajo ɗo jikku goo, radiya minha akhara, o weltoray mo kadi jikkuuji goo. No gasa no kaani kono no beɗɗi. No gasa no ɓawli kono no waawi defude. Bi ma'ana, ko laaɗo faala e hollude ɗo wonde neɗɗo on timmata. Ta ndaarir e makko ka o ɗuytori ɗon tun, añaamo, yejjita telen kadi ka o kelɗiri ɗon. Ko saalib e muujib. Enen yimɓe ko non wawɗen. Ko ka rawniri e ka ɓawliri, ka moƴƴi e ka boni. Mo bee no jogii ɗum. Aray ɓay timmugol ngol ko Allah tun jogii. Enen ko wiyeten kaari no timmi kon ko embere. No ɓurda kadi timmugol ngol. Woɓɓe no jogii 30%, woɓɓe 40%, woɓɓe 50%, woɓɓe 60%, woɓɓe 80%. Kono 100% alaa. Ndaarir, ndaaru gite maɗen yo cippo tele, yo cikkor ndaarira telen ka moƴƴereeji ɗi woniri ɗon. Ka positif, to ndaari to ka négatif. Kono woɓɓe ella, si on tigi jogii moƴƴereeji 99, si bone on goɗɗo, ko noon to wowlete fii muɗum. O wi ta aaden añu ɓeyngu muɗum, Maana mono fii jikku himo jogii bonkun. Yo anndu si kun ɗon jikku bonkun no toon, no toon kadi jikku moƴƴu ñande goo. Tawa so tawi ɗa himo seytide ɗa wonde o waɗay goɗɗum tawa on tigi no jala, no welto. Aha, jooni eɓɓindir ɗon seeɗa, ɗa seeɗa, ɗa seeɗa. Ɗum ɗo fof holli wonde gorko on no waɗɗii mo yo wondu e ɓeyngu makko no moƴƴiri. Ɗiɗo aayeeje fof e hadisaaji ko ɗum ɗo woni ko firi. Wa yahrumu, no harma non. Wa yahrum, no harmi, matlu kulli wahidin min azawjayni, no harmi, harmani gooto kala e ɓe njombindirɓe ɗiɗo, ɓowrirgol, bima yalzamuhu, ko waɗɗii mo kon, li zawjil akhari, wonande peeru ɗimmo on. Wa karahatuhu li badlihi, e añugol mo jonnugol ɗum. Badlu ko okkugol, ko jonnugol, jonnitirgol ɗum. Goɗɗo e maɓɓe kala kamɓe ɗiɗo no harmi e muɗum salorgol ɓowrira haqqe oya. Mata no añi jonnugol mo. Tawa ko karahan, ko be wowle, be jolde ƴawre, be oya jeeja, haa moodi yandi fii Allah, yandi gila, yoni yontere miɗo toraade on ɗum. O, no harmi. No harmi. Julɓe no harmi. Ɓay no harmi, anndu no harmi, rentoɗaa ko harmi. Wa idha tamma al aqdu, si tawi timmi finde nden hakkunde gorko on e jiwo on, humaama dewgal ngal, lazima haray waɗɗike taslimu zawjati, jonnugol sonnaajo on, naɓugol mo jonnoya moodibbo on. Allati, on sonnaajo mo tawata, yuta'u misluha, wano makko no waawi gorko yiida e muɗum e ndaɗɗudi. O fewndike. Si tawi dewgal humaama hakkunde gorko e sonnaajo, tawi on sonnaajo ɗon ko o fewndike wondeede e muɗum e ndaɗɗudi, haray waɗɗike mawɓe ɓen jonnugol mo, wota ɓe kaggu mo ɗon. Jonna innde nden jogo ɓanndu ndun. Kono, idha talaba zawju taslimaha fi baytihi, si tawi moodibbo on ɗaɓɓi yo o naɓe ka suudu makko, yo jonne mo ka suudu makko, ɓe naɓu de. So ɓe wi, "Men hokke kono fen ɗon nduɗo lewru, nduɗo no men jomba naɓataake ndu ɗo, ma haa koto makko no saati no iwde Amérique, haa o hewta, ma haa yaaye makko wiya nokku kaari." O, alaa ko saati. Alaa ko saani gersi bantondiraama. Dewgal humaama, jonne mo. Ɗen anndi ko ɗum Sa'id ibn Musayyib, rahimahullah, ɓay o okki Abu Wada'a jiwo makko on. Ka jemma ɗon, kanko tigi, ani ko ɓaawo geeƴe dewgal ngal huma. O yahi ka suudu, o inni, "A, si mi waalike ɗo, Abu Wada'a, dewgal humaama hakkunde makko e o ɓiɗɗo an ɗo, o waalori non ton kanko tun. Haray miɗo huli hakke makko." O ƴetti mo ɗon kanko tigi. O nelaali goy. O ƴetti mo ɗon ken tun, ken tun, o jogi junngo mo haa hewtoyi ka Abu Wada'a. Kon, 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 kon. Abu Wada'a wi, "Ko hombo?" O wi, "Ko Sa'idu." Sa'idu. Wiyeteeɓe Sa'idu ɓen fof e nder Madina, ɓernde makko nden doguno e muɗum, sina Ibnu Musayyib. Ɓay woni duuɓi 40, o yi'aaka mo yahi ka goɗɗo. Ko hakkunde ka suudu makko, ka juulirde. O inni Ibnu Musayyib. Utti baafal ngal. Ye, tawi ko karamoko makko. On tuma to, "Ey, ko no addi on ɗo, hayno nelanon mi?" Ko en tigi tigi on mi taw, wota ɓeyngu ma waalo ton, an tun waalɗaa ga waalaa ga wulɗoɗaa. Haray miɗo huli haqqe on, na hino ɓeyngu ma. Ƴetti junngo ngo nangi, o yi tam, o sorti. O yahi. Idan si tawi sonnaajo on, jiwo on tawi, yani ko jiwo fewndiiɗo, hellifaaɗo, fewndiiɗo, waawɗo yiide moodi mum e ndaɗɗudi, si dewgal ngal humaama toon, ko yo jonnoye de. Si tawi gorko on wi'i yo adde. Si o wi'i noon jooni, "Habbe lan taw miɗo préparaade," ɗum noon ko kanko tongi hoore makko. Ɗum haa ka o wi'oyo. O wi, "Illa idha ishtaratat alayhi," sinaa hara debbo on shartinno e hoore makko kanko moodibbo on, fil aqdi, ka humugol dewgal, baga'aha, o luttugol, fi daariha, ka galle makko, hara ko gorko on arta tawa mo ɗon. Si debbo on wi, "Miɗo wakkili jombaami, kono min ko ya tawan ka suudu amen ga de. Ɓe waɗani mi ɗon chambre, ko ya ar ɗon, ko ɗon woni ton. Ñalaande nden ko ya ar ɗon tawami." Ɓe haaldi, ɓe fotti ɗum ka humugol dewgal. Ɗo ina yo wi ɓay dewgal huma, o addani lan mo non. Aw baladiha, ma ka leydi makko. Jooni o yano Sénégal, o yano Guinée. Ma o yano Fouta, o yano Nzérékoré. O inna min, a jombi lan hiɗa Fuuta, ko toon wonɗa, min ko Serekore mi woni. Na ƴetta naɓa mi toon dey, ko ya arga. Nde jogiɗa haaju an o arga, ma nde mi jogi haaju e ma o. Ɗon kadi ko ɗum haalda fotta ka humugol dewgal, ko e ɗum yahete mum. Kono si tawi ko anda kon ɗum sarti wowlaka, no anda haray debbo on ko yo ƴette naɓe ka suudu gorko on. Ɗum haray no humira tun, gorko on inni adde, adde nani. Wali zawji, no wodani gorko on kadi an yusafira biha, nde o yaadata e sonnaajo makko on safaran yaadu, la ma'asiyata fihi, tawa yeddugol Allah ala e ndun yaadu ɗon, wala khatara, ko hulɓini ala e ndun yaadu ɗon. Ɓe setoda. Sella, o jomba wayno joni na fala yaade makko ɗo Sénégal, ma yaade makko Côte d'Ivoire, ma yaade makko ɗo e waragol umra Makka, ma yaadugol makko nokku kaari, kami woni toon. Tawi na yeddugol Allah dey. Kono ƴettugol mo yaa, awa himo wanɗi no fii no, ka amete no eɓɓa to, yaadugol e makko toon fii amoygol. Ma, en tout cas, piiji hara woni hara no dagaaki few. O woni e yeeso gaa koy. Li annahu sallallahu alayhi wa sallam, sabu kanko nelaaɗo on, wa ashaaba e wondiɓe makko ɓen, kaanu ɓe woni yusafiruna ɓe yaada, ɓe nisaa'i e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Walakinna ghaliba al asfari al mutaarafi alayha fi hadha zaman. Taban ɗo woni dalil wonde no sella gorko ka o yaada e sonnaajo makko on, kala yaadu dagindu. Sonnaajo on duwa ka salaade. Tawi tun yeddugol Allah ala toon, dangereux ala toon, si dangereux no toon noon, ɗon hara jani yawgol untoyo e laakoy, ɗo wiya ko no yaade Europe. Mo ƴetti ɓe, ɓe ngun inni joni minen fala yaade Europe, kono noon ko min rew kala ko Espagne ɗo ma Libye. Ɗum ɗon debbo no wawi salade fes, bal mawɓe ɓen no haani salade toon a few. Ma no yaade leydi ka gere woni e wadde. Ma ka bandi woni, no annda ɓe jattay, ɓe fellay, ɓe ɗuma ka rebel woni. Ɗum ɗon, si danger no toon dagaaki, si yeddugol no toon ɗum dagaaki. Dalil mo wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e sonnaaɓe mum ɓen, ɓe seenodayno. Sahaabaaɓe e sonnaaɓe mum ɓe yaadayno. Woɓɓe ƴettano sonnaaɓe mum yaada Misra, woɓɓe yaara Irak, woɓɓe yaara Suuriya, woɓɓe yaara Yaman, feno kono uddita. Kono yaaduji maɓɓe ɗin fop no annda ko yaaduji yeddugol alaa toon, na fi yeddugol alaa ɓe no yaande ka. O wi kono, ko ɓuri jaalaade kon e yaaduji jooni anndaaɗi ɗin e o zamanu men ɗo, hiyal asfaaru, wo ɗum ko setagol yaha, ilal bilaadi, immorde e leyɗe al kharijiyati yaltuɗe yaasi, wonɗe yaasi. Al kafirati, ɗi tawata ko heeferɓe woni e muɗum. Wa biladil ibahiyati, ma e leyɗe hay sina heeferɓe woni toon ko julɓe. Kono ko leyɗe piiji ɗin fof daginegol. Ibahiya, ko wiigol alaa ko aña, alaa ko haɗ, alaa ko harmi. Wal fasadi e boneeji. No woodi leyɗe ko leyɗe julɓe. Kono yargol beere na ella. Jeenugol na ella. Gorko e debbo janna lunnondirgol hakkunde yimɓe ɓen fop. Ka jardin ji public, ka laawi, ɗum na ella. Rewɓe no ɓorti, no accitiri ni hoore muɗum, ko leyɗe julɓe. Kono woni biladu ibahiya, a suusawi ɗum noon harmi. O wi ko heewi ko mo wowla ɗo, ko e mujtama mo hafiz o woni e wowlude fi muɗum ɗo, ko e leydi Saudi. Tawata sonnaaɓe ɓen no hiwa, no mara, e no hiwi hoore muɗum. Ko leydi ndi tawata Allah reeno leydi ndin, hara hay si goɗɗo waɗay ko boni ko yo suuɗo. No hulɓini noon. Ko ɗum o woni wolde fi muɗum, si innama leyɗe yaasiije, hara ko ɓe faandi ɗo, ina el biladu al kafira, leyɗe tawata na julɓe woni e ñaawde ɗe. Europe, Amérique, Asie e nokkeeli goo. E leyɗe ibahiya, sabu ɗe leyɗe to wiyataake ibahiya kam feƴƴiti toon. Ay gorko no jom sinji, ayi hôtel ji, ayi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ayi e musée ji, ayi ɗum ɗo, tafarruj. Yaago tun e ndaarugol. Si Allah dandima bone on, wota ya yurnoyoɗaa mo dey ni. No mi ndaaray tun, he, bone no jogi e ma, sina Allah faabi ma, pooɗay. Sa yurno tun, nal maaki fitnaaji ɗin taw on ƴeewɗi dey, ɗi pooɗay. Wi yo Allah dandan. Yo Allah hisinan. A hisi ko Allah waɗima e nokkuure, tawata ɗon boneji ɗin no fanɗi. Yaltita, weeɓitaaki. A wi'a sorto toon jooni, an yaha jooni, yawa holla ya pinal. He, no woodi yahuɓe ɗum bonoyi ɓuri wonɓe toon ɓen. Bonoyi ɓuri wonɓe toon ɓen. Hiɓe fillo sukaaɓe hunjiiɓe Alqur'aan. Ko e kaset mi nani. Karamakoojo goo no fillo, mo o hooli fillanii mo, annduɗo waaqiya on tigi. Sukaaɓe ɓe immi, ɓe yahi, goɗɗo goo atti yahi e leydi ka tawata alaa ko haɗaa ton. Tawi noon ko wuurɗo Saudi, o anndaa so haynike sonnaajo ko yo hippu gite ɗen ni. O yahoyi, ɗimmooɓe makko goo, jeyaaɓe ndin leydi ɓe o anndindiri, ɓe no artun an a tawataake, a tawataake amen, an artun. O yahi, o uggini seeɗa, o leppiti, o uggini, o tawa hiɓe ama, hiɓe yara, ɓe ɗumanno, o uggino seeɗa. Tawi kanko tun woni feere, kanko tun. O ɓattori seeɗa, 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 haa o ukki. Kanko kadi, ɗimmoojo makko mo o weldi, on ko sallijo, ko almaami, mo halfina juulirde, o noddinay, o juulnay juulirde nden. Machallah, jogitii sunna timma. O inni, "Jiɗon miɗo, mi yahi ɗo nokku kaari, fala en yaade." Mi, "Hee, toon no maapinimmi." Uy, non. An, min accete ka hôtel, min yaha min waɗa ko min ɗumani ko, so tawi problème alaa. Kono kadi yahu, yiya aduna on seeɗa, uddita hakkille ma ɗen seeɗa, an ya soki ɗo tun. An anndaa ko fewndi. Yiya aduna on feƴƴii ɗon. An kadi, ko ya yahu tun yiya. Ɓe immi ɓe yahi. O woni balɗe, o alaa yaade. O inni, "Ah, aden ari ɗo, yiyaali hay huunde. Accu mi yaha mi yiya ko ɓe woni waɗde, mi annda kam, mbete no mi rentora." O yahi, o jooɗii. Nde ñande arande nden o waɗaali hay huunde. Tawi ko yarooɓe e amooɓe, ko musique, ko kala boneeji ɗi. Ñallal tammal ngal. O inni, "Ko honde woni ɗo bonnata haqqille moƴƴi?" Ɓe inni, "Ko nde ɗo, nde ɗo, nde ɗo, alaa problème. Na henken, henken woni moƴƴa, kono nde ɗo, nde ɗo, whisky on aray, sa ɗuɗɗinaali, alaa problème." O fuɗɗi. Yahi haa tawi jooni himo ɓuri ɓe. Himo ɓuri ɓe, himo hawji ɗo yo ɗum wi'e hewti e leere mum on, haray fayda o feeti. Ɓe immoyi ɗon, ɓe yahi e bateau. Tawi bateau on ko bateau fijindaaru. Ko yima ama tun bateau on, ko ɗum, ko tourisme yaagal. O yari, o ami, o yari, o ami. Haa o arti ka hôtel, nawnare mo pat, wi goɗɗum muusi lan ɗo. Non, na problème. Na ɓe, mi maaye woni. Mi maaye, ndaari ko mi maaye mum. O luukiri wa bareeru haa o yahi o maɗɗoyi ɗon njandi. O ŋati ɗon, o maayi ɗon. On filliɗo e nder kaset ko mi nani ko mo mbayno, "Ayna al adhan, ayna al salah, ayna al hashm, ayna al wara, ayna al din, ayna al khuluq." Fof yahi. Den yahugol yurnoyo ka bone woni toon, inna mi ndaare tun mi memata, si on tigi neeɓi tun, man jalasa, janasa. Mo wondi tun, wondi ngol raaɓe. Ko ɗum woni wolde fii mum ɗo. Mo anndi, wallahi ko ɗum tigi woni toon. O wi'i, "Lima fi dhalika," sabu ko woni ɗum ɗo, "min al khatari shadid," immorde e hulɓini ɗum, tiiɗu ɗum, tiiɗu ɗum hulɓinagol. Dangereux ala diini, e diina, wal akhlaq, e jikkuuji. Wa yajibu, no waɗɗi, ala al mar'ati, sonnaajo on, wa ala awliyaiha, e waliyaaɓe makko ɓen, al imtina'u, haɗitagol, min dhalika, min safariha, e yahugol mo ngol, ma'a zawjiha, wonde e moodi makko, li hadhihi bilad, ɗe leyɗe ɗo. Si tawi gorko on wi'i min ko ɗum, no, min faala min yaada nokku kaari. Tawi ko ɗum woni anniya makko, ko yaagol holloya mo. Yaagol holloya mo ɗin piiji, suttina mo ɗin piiji. Sonnaajo on o salo few. Si tawi sonnaajo on wi kañum kadi jaɓay, yo mawɓe makko ɓen ɓe salo. Wa ma tu'urifa alayhi, ko annda kon e muɗum, ko aada yaari kon e muɗum, fi hadha zamani, o zaman ɗo, lada kathiri min al mutrafina, ka ɗuuɗuɓe e neeminaaɓe, mutraf, ko heɓuɗo neema no gollitirde. E ko heewi kon e jogiiɓe moyenji, jogiiɓe neemaaji, min ashababi, mode e sukaaɓe, Wa dhawi tharwati, e joomiraaɓe ngaluuji, mina safari, immorde e yahugol, sabihata aziwaji, bimbi njombere nden, ilal biladi al kharijiyya, yaha ka leyɗe yaltuɗe yaasi, al kafirati, ɗe tawata na julɓe, li imda'i shahri al asali, fii gaynugol ton, lannoygol ton lewru njuuri ndun. Ani kamɓe Arabun ɓe nayi lewru e nder ɓorde ka on tigi njombi. O watti sonnaajo nge suudu ɗon haa lewru timma, ɓe nan ɗum ko lewru njuuri. Buy e noon e ɓe ɓe o sifi ɗo sukaaɓe goo, ma patron ɓe hay sina sukaaɓe, jogiiɓe jawle. Si ɓe njombi hannde bimbi, hara ɓe réservino. Ɓeera on feƴƴi jemma, bimbi ko ka aéroport. Yaha ndiliri ɗo, maliri ɗo. Fi on ɗum, ko ɓe faala waɗde kon gasata ko waɗaade nder Saudi. Jooni ɓe yaha ɓe waɗoya toon. E ko wiyetee kon fanga damma. Waɗugol bone beru ko mari feere kon fof. Haa ka hattoy ɗon. Ɗum gasata nder Saudi, ɓe yaha toon. O wi ɗum ɗo, kama yusammuna, hono ɓe inni toon, ɓe na ko lewru njuuri. Yo addi ila shururin kasiratin, woy ngol yahugol toon ɗum no adda boneeji ɗuuɗuɗi. Min khal'il hijabi, ɓortagol hijaabu on itta, ta bumita yeeso ngon. Watta zayyi, e cuɗorgol, bi ziyyi al kuffari, cuɗaari heefer ɓen. Gorko ya waɗa cravate haa ɗumanno, costume cravate. Debbo wona waɗa pantalon e dolokun e body e ko wayta wonno. Wa mushahadati af'alil kuffar, e yigol, yaha yi'a tigi golle heeferɓe ɓen. Wa tagalidihim, e tawi tawiji maɓɓe ɗin, as-sakhifati, jaasuɗi. Rewɓe debbo ɓorto, gorko on ɓorto, debbo on ɓorto, ɓiɓɓe ɓen ɓorto. Mo be silipum, mo be ko Allah luɓi ɗum kon fof, awra no e kene. La ilaha illallah. Ɗum ɗo woni pinal. Yahgol yi'a ɗum. Wa ziyarati al amkinati lahwi, e yahgol toon juuroyo, visitoya nokkuuli fijindaaruuji. E yaha e casinoji, yaha ka amete, yaha ka beereji yarete, yaha e sera maayo ka tawata no weƴƴita buutoyi, wo ko ƴettugol henndu, yaltina piiji mum ɗin fof yaasi, nayo henndu wifu. Yahgol juuro sifa ɗin piiji. O wi, "Hatta tarji al mar'atu," haa debbo on artoya ka galleji l'islam, mutaassiratan, taw o battini e makko, bi tilka al akhlaqi razilati, ɗi ɗo jikkuji jaacuɗi. Tawa ɗum ɗo, debbo no yaawi ka ɗin piiji cuɗaariiji, piiji fottuɗi yaasiiji, ka ɗum waɗi batte e makko. Yaa tawa hannde kadi, waggol niqaab on satti e makko. Moƴƴi ɗum, hara teddi. Ah, ɗe lince kadi. Ah, aɗi, ko ɓe no jogii liberté. Ɓe jogii liberté, ya akhi. Ɓe jogii ndima ka. Ko ɗum waɗay ko faala. Minen bittina, meɗen soka, men ko woni o. Ko woni o no harmi, no harmi, meɗen, woni o ɗum wattaake. Men, non, meɗen anndi hoore amen, ngurndan amen. Aha. Naamu. Ɗo, o wi zahidatan, tawa mo foygintinni, mo terti, mo ruuɗi, bi akhlaqi mujtama'iha al muslimi, jikkuuji jama makko, communauté makko julɗo on. Zahida. Ni ko ruuɗi ɗo, ko terti ɗo, faalaka. Tawa ɗum, hakkitande makko alaa jooni. Ko wiyetee ɗum ɗo ko, l'islam ɗum wonaa ke anndi naamuuji men. Ah, moodi no ka terte ɗum moodi. Onon ko ɗum ko fii yimɓe ɓaawo ɗo ɗum. Tawa hakkitande makko alaa ɗum ɗo. Fa inna hadha safara haramun, ndu ɗo yaadu no harmi. Shadidu tahrimi, sattuɗo kadi harmugol non. Yajibu al akhdhu ala yadi murtakibihi, no waɗɗi nanngugol e juuɗe ɓen wonɓe waɗde ɗum. Wa man'uhum, e haɗugol ɓe minhu e ndu yaadu ɗo. Wa yajibu, no waɗɗi ala awliya'il mar'ati, waliyaaɓe sonnaajo on, man'uha, haɗugol mo min dhalika safari, ndu yaadu ɗo. Wa takhlisuha, e sortugol mo, ɓoccutugol mo, tugol mo wiyata ɓoccutugol, enen, e sortugol mo min hadha zawji al mustahtiri, e oɗo gorko mo tawata hakkitande mo alaa e diina. Istihtar ko anngal hakkitagol e diina. On alaa jikku, alaa ñaa. O gorko mo alaa ñaa ɗo, alaa jikku moƴƴo, alaa diina. Ɓe sorta o jiwo ɗo e juuɗe makko. Li annaha, sabu oɗo sonnaajo, amanatun, ko hoolaare, fi anaqihim, ka daaɗe waliyaaɓe makko ɓen. Ɓe ɓiɓɓe men rewɓe, ko hoolaare kalifu ko Allah halfini en dey. Jooni noon, so a ƴetti ɓiɗɗo maaɗa, ma banndiraawo ma, a okki gorko, a tawi ko ni o wayi, o alaa ñaa, o alaa jikku moƴƴo, haccitande makko alaa wi'gol ɗum ɗo no harmi, no dagii ɗum ɗo, jikkuuji meɗen, enen naamuuji meɗen moƴƴi ɗin, jaɓaa ɗum, yo ɓe sortu mo, ɓe jatta mo few. Walaw radiyat hiya bihi, hay si tawi noon debbo on kañum no weltori o gorko. Fa innaha qasiratu nazari li nafsiha, sabu na sonnaajo on no raɓɓiɗi ndarɗe ko o ndaranta hoore makko on. Ka o yettoto on woɗɗa, kanko ko ɗo tun, ko ɗum ɗo tun o reeni. Wa ma ju'ila al waliyu qayyiman alayha, waliyu waɗaaka ko kañum woni superviseur jo makko on, ndaaroowo mo on, aynoowo mo on, illa li man'iha min mithli dhalika, sina fii yo haɗu mo sifa ɗum ɗo. Tawi sonnaajo on, "Inna min, haray ɓay ko moodi an, haray min miɗo yiɗi mo, himo yiɗimmi, himo nafimmi, himo dankiimi, waɗ ɗum ɗo jooni, fii o wi'i yo min waɗ ɗum ɗo, haray min ɗo miɗo wakkili." Ɓe wi'i, "O'o, ɗon kano mo kos, min wakkilaaki menen." Ko ɗum si waliyu on waɗa, yo wonu aynoowo mo halfina on. Wa yahrumu ala zawji wat'u zawjatihi, no jeyaa e ɗi, e ñaawooje ɗo fii wondugol e sonna on, no harmi e gorko on, o yottagol sonnaajo makko on haala haydiha, fewndo ka o fiilii ɗon. Ɗon de na yo yiidu e makko e ndaɗɗudi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Alla toowɗo on ka o wi'i, "Wa yas'alunaka anil mahidi," hiɓe lanndo ma fii fiilayeeru. Qul, wi'i ɓe, "Huwa," fiilayeeru ndun, "adhan," ko tampere, ko sonjaa wonande sonnaaɓe ɓen. No ñiddi kadi, no luuɓi. "Fa atazilu nisaa," woɗɗite sonnaaɓe ɓen, "fil mahidi," fewndo ka ɓe fiilii ɗon, maa nokku ka ɓe fiilorta ɗon. "Wala taqrabuhunna," tan ɓatto ɓe dey, "hatta yatuhurna," haa ɓe laaɓa e ƴiiƴan. "Fa iza tatahharna," si ɓe tawi non ɓe laaɓi e ƴiiƴan, ɓe lootike, tatahharna, ɓe lootike, "fa'tuhunna," are e maɓɓe, "min haythu amarakumullahu," ka Alla yamiri on yo on ardu e maɓɓe ɗon. "Inna Allaha," tabiti wonde Alla, "yuhibbu at-tawwabina," mo yiɗi tuubooɓe ɓen, "wa yuhibbul mutatahhirina," mo yiɗi laaɓɓinotooɓe ɓen. Amma fijidugol e makko, mowlindira e makko, lunno waɗa piiji ɗin fow, tawa naa ka farji makko, ɗum ɗon ella alaa. Kono non, fewndo ka yiyata ƴiiƴan ɗon, yiidugol e makko e ndaɗɗudi tigi tigi yottoo mo, ɗum ɗon no harmi. Wali zawji, no woodani gorko on kadi, ijbaaru zawjatihi, doolugol ɓeyngu makko maa forsugol mo, ala izalati wasakhin, ittugol tuundi ndi o wondi e mum. Tawi goɗɗo no notii mo tuundi, maa goɗɗo no fuɗi toon ko ɗumannaaki. Si tawi debbo on wakkilaaki ittugol, ina hee, ɗum ɗo noon ko ɗum aytay ɗum ɗo, a lottogoy. Ittugol kala ko tawata wonki kin no ñiddini, taaf, wonki no ñiddini, yo ittu ɗum ɗon few. Min sha'ri, leeɓi dagiiɗi ittugol ɗin, si tawi noon sonnaajo on wi femboto, o woye, maa wi o kuwafoto, o woye, no dagaaki, luntugu ɗum duwaaka ittugol. On sa jooni, wano waare si fuɗi, waawi de, a femmude waare de, maa leeɓi no ɗuuɗi haa ɓanndu makko ndun, kanko sonnaajo on, leeɓi no fuɗi ka ɓanndu, ka juuɗe, ka belenji, waawigol yo ittu ɗum ɗon. O wi, "Wa man o haa no dagani gorko kan moodi makko on haɗugol mo min akli ma lahu ra'ihatun karihatun, o ñaamugol ko tawata no mari luuri, no luuɓa, e uurangol añiningol. Oɗo ñaamugol basalle fewndo ka ɓe waalotoo ɗon, maa basalle laaye, maa kala ko tawata no luuɓa ko metti, o wi'a, o jom waɗi ɗum, ɗum doginay moodi makko e makko, pottinay moodi makko. Non, min mi wata ɓattaade mo, mi wata. Ko noon o yamira mo gosagol, tawi sonnaajo on gosataako, hunnduko no luuɓude, o yamira mo yo goso. Ko noon kadi sonnaajo on kadi, so tawi moodi makko gosataako, kadi no woodi woɓɓe ko kadi problème ji woɓɓe ko dewle no heri sabu anngal gosagol. Kan kadi ko yo goso de, wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Kala ko tawata ɗum ɗon waɗay haa e mette debbo on mettita moodi mum, debbo on si a ittanaali ɗum hoore muɗum, yo gorko on yamin mo yo ittu. Madama koko dagi ittugol. Wa yujbiruha, o forsa mo kadi, o doola mo, ala ghasli najasatin, e lootugol soɓe, si tawi ɗum hewti ɓanndu makko ndun, e ma lootagol lonngal ngal. Wa ada'i wajibin, o forsa mo kadi yo tottu ko farli mo kon, kas salawatil khamsi, wano julɗeele ɗen jowi. Si o tawi kanko debbo on, e falaw imtana'at an ada'iha, si tawi o haɗitike tottugol ɗin farillaaji. Hoorugol suumaye, juulugol ngol, e kala ko tawata no farli mo, si o waɗaali, kanko debbo on, gorko on no waɗɗi mo yo doolu mo, o waɗina mo ɗum. Alzamaha bidhalika wa addabaha, o waɗɗina mo ɗum ɗon, o ne'a mo kadi e hoore mum. Fa in sallat, Si o juuli, moƴƴi. Wa illa, so jaɓaali juulugol, harumat alayhi al-iqamatu ma'aha, haray harmani gorko on o wondugol e oɗon. Wa kadha alayhi ijbaruha ala tarki al-muharramati. Ko non kadi no waɗɗi mo kanko gorko on, doolugol sonnaajo on, yo accu harmuɗi ɗin. Yo accu heɗagol musique, ndaarugol filmuji harmuɗi. Yo accu jillondirgol e worɓe jananɓe. Yo accu kala ko tawata no harmi. Wajtinabiha, o doola mo kadi yo woɗɗito ɗi harmuɗi ɗi fof majji, kala ko harmi kon. Li qawli ta'ala, sabu konngol towɗo ka o wi'i, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Allah waɗi worɓe ɓen ko kamɓe woni hooreeɓe, woni aynuɓe, woni ndartooɓe sonnaaɓe ɓen, fewna ɓe. Sabu ko Allah ɓurni yoga e hoore yoga fof. Ko heewi kon worɓe ɓen no ɓuri sonnaaɓe ɓen haqqille. Kamɓe halfinaaɓe. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijaratu alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Allah wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu," ko onon e gomɗinɓe, "qu anfusakum wa ahlikum naran," dande wonkiiji mon ɗin, dandon ɓeynguure mon nde yiite. Ngen nge tawata wa quduha, ko nge huɓɓitirte annasu ko yimɓe, wal hijaratu e kaaƴe. Alayha no e magge, no ayni nge malaikatun, malaikaaɓe ghilazun tiiɗuɓe, shidadun sattuɓe kadi, jon dooleeɓe, ɓe yurmataake. La ya'suna Allaha ma amarahum, ɓe yeddata Allah ko Allah yamiri ɓe kon dey. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, hiɓe golla ko ɓe yamira kon. Goɗɗo landi Sayyidina Umar, "Ko honno mi dandita ɓeynguure an nden yiite?" O maaki, "Yamiraaɓe ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, daroɗaa haa ɓe waɗa. Haɗaaɓe ko Allah e Nelaaɗo haɗi kon, daroɗaa haa ɓe acca." Hara a dandii ɓe yiite. Ɗum ɗo holli si ɓeyngu on tigi alaa e waɗde ko farli mo kon, ko yo doolu mo haa o waɗa. So alaa e accude ko harmi kon, ko yo doolu mo haa o acca. Tawi no qaburuuji tampinirta min, no faalɗaa waɗu. Min mi hettun kun an kun. Fa zawju, gorko on, mas'ulun, ko o landitorteeɗo, an zawjatihi, ɓeyngu makko. Afwan. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi'i kadi, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha." O wi'i, "Yamir ɓeynguure ma nden julde, muññoɗaa e hoore julde nden." Muññoɗaa kala satteende ko heɓma e julde, ko ya muñño. Kono non ko ya yamir ɓeynguure ma nden juulugol ngol. Wa asna Allahu ala nabiyyihi Ismaila alayhi salam bi qawlihi, Allah manti nulaaɗo makko on, annabiijo makko on Ismail, o mantiri mo konngol makko ka o wi'i mo, "Wadhkur fil kitabi Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya." Allah wi'i, annditi ka deftere fii annabi Ismaila, annditi fii o, oɗo o wonno ko goonguɗo e fodoore, so fodi o hunnay. O wonno ko o nulaaɗo, ko annabaajo. O wonino kadi himo yamirayno ɓeynguure makko nden julde, yo ɓe juulu. O yamira ka ɓe ittu zakka on. Ko ɗum wasi Allah hino weltanino mo, hari mo, Allah no yiɗi mo, no weltani mo. Donc Allah manti mo sabu honɗum? No jeyaa e ko o waɗaynoo kon, yamirgol ɓeynguure makko nden yo ɓe juulu. Fa zawju, gorko on, mas'ulun, ko o landitorteeɗo, an zawjatihi, ɓeyngu makko. Kanko woni landitorteeɗo. Wa huwa mustar'an alayha, ko o ayninaaɗo o sonnaajo. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, ko o landitorteeɗo ngaynateeri ko o ayninaa kon. Khususan tentiniino, wa annaha, o sonnaajo, turabbi awladahu, ko kanko sonnaajo makko on ne'ata ɓiɓɓe makko ɓen. O sonnaajo ma, kanko on ne'ande ma ɓiɓɓe ma ɓen. Wa tar'asu usratahu, kanko woni hoore famille ma on jooni. Ɓiɓɓe ma ɓen, kanko woni hoore maɓɓe. Fa iza fasadat akhlaquha, si tawi jikkuji non o sonnaajo ɗo boni, waxtalla diinuha, diina makko kan heɓi pergol, heɓi ko boni, ixtalla, khalal, ko bonugol. Diina makko kan boni, jikku on boni, afsadat alayhi awladahu wa ahla baytihi. O bonnanay mo haray ɓiɓɓe makko ɓen, o bonna kadi yimɓe suudu ndun, no gasa miñiraaɓe on tigi, banndiraaɓe on tigi. Ɓen fof si ɓe yii o debbo, o jiwo, tawi o alaa jikku moƴƴo, imo waɗde piiji bonɗi, bonki ko raaɓindiray ɗum. Si tawi neeneejo on o moƴƴaa, naa ka diina, naa ka jikku, ko kanko wondi e ɓiɓɓe mbimbe kiikiɗe, ko ɗum tañi non ɓen ɓiɓɓe ɗon wonay. Karan si na Allah feewno ɓe feewata, ko heewi kon, ƴette 80 e nder jowi. 80 e nder 100 nden. 80 e nder 100. Ɓiɓɓe bonuɓe ɓen, nene maɓɓe no tawa. Si mi wondi ɗum, mi yanoyta. Ko he, ta ben ma andu ɗum de. Awa, sa ayti keɗo do ben ma andu ɗum. Ɓe yaltina en ɗo goy, il faut. Yo hiñ ara. Yo, ɗum an. A maayi, ben maayi. Ben maayi nana jooɗi. Hein? Na wiigol, awa, mi woranay ben ma goy. Si a waɗi mi woranay ben ma. No fanɗi e maɓɓe wiyoɓe ɗum. Ɓayɗan no welta ben ma. Si a waɗi ɗo, ɓe ara to mi wowla. Ha, ɗon rendoto, kono wiigol. Ɓay ben ma e, ɓe. Si tawi ko sonnaajo waɗo ni, woni baaba ɓiɓɓe ma ɓen. Si na Allah moƴƴi e maɗa, an hiɗa doga tun hiɗa ɗaɓɓa ko wuro. A yaltira jemma, a artira jemma. A anda ko fewndi ka suudu. Piiji waɗay toon dégâts, piiji hulɓiniɗi, ɓe fanka ɓinni. So wowli ɗum ɗo, tension maɓɓe on ƴaway. Tan wowli. So wowli ɓe seyɗinay, ɓe ɗumano waɗa e hunde kaari. Si tawi ko gorko mo tawata no jogii mirin seeɗa, no jogii dépense on seeɗa, sabu hulgol dépense on, ɓe suuɗira ɗum. Si tawi kanko gorko taafo, o yeeso ndi. Ah, a ko on hono a ñaame mo non. Goɗɗo ko ɗum hono ɗimo inni o, ɓe ko makko waɗi hunde kaari, ka ɓiɗɗo o inni, o inni, awa, min pi, awa, a ñaame mo non, awa. Idan an gorko eto hara ɓeygu maɗa hara jikku on irina kam bonaali. Sina ɗum raaba e ɓiɓɓe ɓen koy. O wi, "Fa alal muslimina", no fawi julɓe ngan, "yattaqullah", nde ɓe hulata Allah, "fi nisa'in", ka sonnaaɓe maɓɓe, "wa yatafaqadu", ɓe ndarta, ɓe ƴewto, ɓe yurnito tasarrufatin, ko rewɓe woni e gerde kon. Waɗa e tasarrufat, ko ɓe woni e wadde kon, ka ɓe yaata ton, ko ɓe wowlta kon, ko ɓe yiɗi kon, no ɓe woni dankorde ɓiɓɓe nden. Ɓe ndarto dey, ta terto ton ni tun. Wa qad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu bin nisa'i khairan." Wa yalzamu zawja, no waɗɗi gorko on, an yabita inda zawjati, ka walta ka ɓeyngu makko, idha kanat hurratan, so tawi debbo on ko dimo, laylatan, jemma gooto, fi, min arba'in, e nder jemmaji nayi. Nder jemmaji nayi ɗi, jemma gooto yo ɓeyngu makko heɓ mo, so tawi hara ko gooto o jombi. In talabat minhu dhalika, so tawi ɓeyngu makko landike mo ɗum de. Li anna akthara ma yumkinu, sabu ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko newoto, an yujma'a ma'aha, nde hawtete ka e on ɗon sonnaajo, nani sa e sonnaaɓe thalathun misluha, ko tato yeru makko. Ɓa joni gorko on ko ɓuri ɗuurde kon ko ƴetta kon ko rewɓe nayo. So ƴetti gooto, yani mana emo jogi e nder se wiyete farlete joni himo jogi nayo. Si mo jogi nayo, e nder jemmaji nayi, haray mo be ko jemma jelmari, ko jemma gooto. Awa o ɗo, fii kala ko kanko tun, ko waɗɗimo kon yo heɓu. Ko waɗɗi kon, na si gorko on no faalade. Ko tawata feere ala, kanko o wi ɗo ko jemma gooto. Kono mi sikka ɗum karama ko ɓen tawte mo ɗum goy, accu tun. Haa mi tawtama ɗo few. O wi, "Wa li anna Ka'ab ibn Sawari, aw Siwari, sabu o ɗo, qada bi dhalika inda Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, washtahara wa lam yunkar." Wo Ka'ab, kanko on no ñaawo on, fewndo Umar, o ñaawi ɗum ɗo. Wonde sonnaajo gooto ka moodi muɗum, ko farlanimo, ko fawi moodi makko, waalugol ka makko e nder balɗe nayi, ko nde wootere. Wo ɗum lolli, goɗɗo wiyaali ɗum ɗon no boni. Hadha ra'yu ba'd al-fuqaha, ɗum ɗo ko feere yoga e karamokoɓe goo. Wa hadha daliluhu wa ta'liluhu. Ko ɗum ɗo woni dalil mum, ko ɗum ɗo woni kadi ella mum o. Ella on o ko ɓayi gorko no jogii haqqe jombugol nayo, so jombi nayo, hara on debbo ɗon, tato wattike on no, on debbo ɗon hara e nder balɗe nayi ɗen ko ñande wootere o mari. Lakin, kono fi hadha al-istidlal wa ta'lil inda Sheikh Taqiyuddin nazar. Kono ngol o dalil ɗo, e o ella ɗo, dalinogol ɗum ɗo, ellinogol ɗum ɗo, kanko Ibnu Taymiya, o wi ɗum ɗo no fota e dartede. Si innama indahu nazar, mana o jaɓa. Haythu yara, nokku tawata kanko Ibnu Taymiya himo yi'i, anna tazawwuja bi arba'in, wo jombugol rewɓe nayo, la yaqtadi, yani dagagol jombugol rewɓe nayo, la yaqtadi, ɗum ɗo ñaawata, annahu, no kanko, idha tazawwaja bi wahidatin, so jombi debbo gooto, fakat, hara ko on ɗon tun, yakunu haalul infiradi, wona e alhaali wonugol gooto, kamɓe ɗiɗo tun, ka haalil ijtimai, wastawi, hara ko ka alhaali kaɓe moɓondiri, ɓe woni ɓe rewɓe nayo, rewɓe tato watti e makko. Ñaawore ko tawata ko rewɓe nayo. ka ñalaaɗe, e ñaawre taw ko debbo gooto. O wi'i ɗum kanko na gootum de. Maanaa muɗum, no waɗɗii gorko on o waalugol ka sonnaajo on, ɓay ko kanko tun o mari ñande wo ñande. Wallahu alam. Ko ɗum ɗon woni ko selli kon, kono ko yo waalu ɗon, si na hara ko nganto. Kono laa yalzamu wonde so waalino ko bee ɓe yiida e ndaɗɗudi. O addoya gasa yeeso ga kadi. Andi waalagol ngol ka debbo on, e ɓe yiidugol e ndaɗɗudi, ka bee ko feere. Ɗum o wi, "Wa yalzamu zawja", no waɗɗi gorko on, al wat'u, yiidugol e sonnaajo makko on ka ndaɗɗudi, idha qadira, si o waawi, alayhi, e muɗum, kulla thuluthi sanatin marratan, kala tataɓal hitaande laawol. Idha talabati zawjatu dhalika, si tawi sonnaajo on ɗaɓɓino. Maana, tataɓal hitaande ko lebbi jelu? Lebbi nayi. Maana lebbi nayi fof yiidugol makko nde wootere, ndaɗɗudi ɗum no waɗɗi gorko. Ko lutti toon kon ko naafilo, ko bonus. Crédit on, lebbi nayi fof ko nde wootere. Taw si yetto sojo on jaɓay ɗum. Taban ɗum ɗo jooni ko hara jooni gorko on kañum alaa haaje mum. Debbo on ɗaɓɓirii mo, ka lebbi nayi timmi wo, si o jonnaali, si o yiidaali makko ndaɗɗudi nde wootere, haray debbo on no jogii haqqe wi'ugol accitan. Fii on no ɓe wi lebbi nayi. O wi, li anna Allaha, sabu Allah Ta'ala o towi, qaddara dhalika, o eɓɓiri ɗum ɗon fi arba'ati ashhurin, lebbi nayi, fi haqqil muuli, haqqe wonduɗo yiidata e sonnaajo muɗum. Fa kadhalika fi haqqi ghayrihi, ko noon kadi haqqe mo wonda. Alqur'an no wi'i, "Lilladhina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Fa in fa'u, fa inna Allaha ghafurur rahim." Si tawi goɗɗo wi ɓeyngu muɗum, o woɗike ɓeyngu makko, o inni en yiidata fes. Sama o inna billahi en yiidata, ma o saloto o inna min en yiidata few. Sharia on ko muññanimo ko lebbi nayi. Haa lebbi nayi, neɗɗo no waawi woɗaade sonnaajo mum. O wondi wo, o wondaa wo. Si lebbi nayi ɗin timmi, sonnaajo on ɗaɓɓiriimo, awa, dey, miɗo jogii haaje ma, humtanan haaju, ɓay mi heɓirtaa nokku goo. Ko piiji ɗiɗi gorko on watta. O jaaboo, o nooto sonnaajo on ko noddi mo kon, o humtana mo haaju, ma o accita. So o wi, "Naa ɗum ɗaa, naa ɗum ɗaa," ɓay no woodi waɗooɓe ɗum kaan, woɓɓe dugulaaɓe koy. Ɗo si ko l'islam ñaawirte, qaadi o ñaawo on, juge on, ko yo win awa, min lontike ma jooni, mi jattiti debbo. Debbo jooɗo edda. Edda timmi, mi hokki goɗɗo goo. O wi ɗo noon, ɓaawo jaka Allah ko muññani no jonni tan mo wondi haa lebbi nayi, hay mo wonda kadi. Kono ɗo kadi, tan ini tun karamokooɓe goo, ɓe jaɓa ɗum nani. Min miɗo tawa e ɓen. Kalnami karamokooɓe. O wi, "Wakhtara Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyata wujubahu bi qadri kifayati zawjati ma lam yadurrahu." Sheikh Islam Ibnu Taymiyya, mo waɗi Allah yurmo o yaafo. Kanko ko suɓi ko wonde yiidugol e sonnaajo on no waɗɗi gorko on, embere ko debbo on ko yonanta mo kon. Beru ko yonanta sonna, fannin imo landaade, ko yo gorko on jonnu. O wi kono ma lam yadurrahu, ɗo nde ɗum ɗon kadi lorraali mo. Si kadi o ƴanti, o ƴanti, haa tawi ko ɗum ɗon tun fayda jokka. Ɗon kadi ko problème. Fannin yiidugol e sonnaajo on ka ndaɗɗudi lorraali gorko on, aw yashghalhu, ma ɗum ɗon sohlini mo, hilnini mo an talabi ma'ishatin, ɗaɓɓugol nguure, min ghayri taqdirin bi muddatin, o ɗum ɗon happaaka dumunde. Maana kanko en na lebbi nayi de. Sonnaajo on, o heɓirta ko huntana mo haaju nokku goo ka dagi sina juuɗe moodi makko. Sen inni e lebbi nayi fof ko nde wootere waɗɗi moodi makko yo jonnutu mo haqqe, haray muraadu no toon. Ɗum tan mi wi ɗum happaaka de. Ko bee o huntana sonnaajo makko on haaju embere ko yonata sonnaajo makko on. Si ko ñande o ñande, ko yo jonnu mo ñande o ñande. Si ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi ko yonanta mo, balɗe ɗiɗi. Si ko Si ko balɗe nayi, balɗe nayi. Si ko yontere, o wi kanko yontere nde wotere yonanay mo, gasi. Ko ɗum noon farlima. Sina hara ko debbo on ɗaɓɓi ko yaadata e golle. Oynay ko bimbi e ñalorma e kiikiiɗe e tawi ko nodda Madina ɓe, arde, are ɗo, ar ɗo, ar ɗo. Tawi heɓata ɗo gollira, ɗum ɗon haray waɗɗaki mo de, no tago ɗum ɗon fof. Ma, yani tawi lorray taaga makko on, o ɗaɓɓiti, ɓuri taaga makko on. Tawa na nganto haɗi mo ɗum. Wa talabati zawjatu at-tafriqa baynahuma. Son ɓe sendindire, ɓaawo ɓuri lebbi jeego, farraga baynahuma al-hakimu, ñaawo on senda hakkunde maɓɓe. Ba'da murasalati, kono ko ɓaawo o nulondirgol, humpondirgol e gorko on. O nodda mo, "Ar." "Ah, mi ala yaade dey." "Ko honɗum haɗi?" "Mi ala yaade tun." "Ah, ɓeyngu ma inni ya ar pise bi yaala ɓuri lebbi jeego. Mi ala yarde. Awa mi heli dewgal ngal nani, teddungal ma. Wala, salamu aleykum." Helgol dewgal ngal bi kulli halin, alhaaliji ɗin fow. Woni ko hajji o yahi, woni ko jihaadi o yahi, woni ka o yahi wo. O wi, "Sawa an foti non. Kana ɗum woni bi qasdi, bi qasdin ko e faandaare mina zawji modde e gorko on. Aw bi gayri qasdi marana e faandaare makko. Walaw ma'a qudratihi, haysi ko wondude e hattanagol mo argol o salo, aw ajisi ma ronkugol mo waawugol argol. Kan nafagati wa awla." Wano dépense on ma wurin ko ɗum. Ha, Ibnu Taymiya, barakallahu fika. O wi, modibbo on, si o acciti yidde e ɓeyngu makko ka ndaɗɗudi, lorra heɓo ha sonnaajo on kan sabu ɗum, ɗum no ñaawi, dewgal ngal no waawi firteede e alhaali wo alhaali. Kala wo ka sonnaajo on lorrori, hato ñine e yidugol e moodi mum ka ndaɗɗudi. O ari ga no gasa heɓata visa hotugol. Foppu e mum, no wayi wo, no wayi. Si sonnaajo on lorrori angal wondugol e moodi mum ka ndaɗɗudi, o heɓi lorra e ɗum, ɗum ɗon newni yo dewgal ngal yo firti hakkunde maɓɓe fes, o jonne goɗɗo goo ko ittana mo haaju. O wi ɗum ɗon no wayi wano dépense on. Kala fof ko ɓen foppu no fottani. Wonde mo yahi acci ɓeyngu muɗum. O addaali dépense. Tawi debbo on alaa ko ñaama. O lorrori heege no fottana wonde woni oya tewi pas ronki arde dépense mo, ma ronki jonnande mo ko dépense te ko, ma o ronku heɓude, ma o ronku mo o dépense on araali. Debbo on no newnana tortagol hoore mum, hetta kadi hoore muɗum. Sin tawi gorko jonnitaali, ñaawo on hela dewgal ngal. Si ɗum ɗo ko ka dépense on, fof fottani ɗum ɗo. Ibnu Taymiya inni, ka yiidugol e ndaɗɗudi ko ɗon ɓuri. Ko waɗi ka dépense goɗɗo no waawi okkorde mo 100 000 francs. No waawi adande mo saaku maaro. O jaɓa o ɗumani. Wa yahrumu ala kulli min azawjayni. No harmi e gooto kala ɓe jombindirɓe ɗiɗo. At-tahaddusu yewtugol, bima yajri baynahuma, ko dogata hakkunde maɓɓe, min umuril istimta, immorde fiyakuuji dakumitagol. Ko ɓe feƴƴindirta ko hakkunde maɓɓe ka ndaɗɗudi, no harmi maɓɓe mo ɓe wolnogol ɗum, filanagol ɗum weldiɓe muɗum. Ɗo noon sonna ɓen ɗo, buy e maɓɓe, si ɓe jooɗike, si ɓe jooɗi, welduɓe ɗiɗo, rewɓe welduɓe ɗiɗo, ɓe wowlay mo ɓe ko honno kañum e moodi mum feƴƴinirta. Ɗum no hulɓini de. Waqad rawa Muslimu, Imam Muslim fillike, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Sharru nnasi manzilatan inda Allahi yawmal qiyamati." Ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen fop place ka Allah ñande darngal. Ko ɓurata heɓude place bonɗo e yimɓe fop ñande darngal ka Allah. Ar rajulu ko gorko, yufdi ila al mar'ati, himo hewta e sonnaajo on ka gorko. Yufdi ilayhi, kanko kadi sonnaajo on o hewtana gorko ka sonnaajo hewtanta gorko ɗon. Summa yanshuru sirraha, refti kanko gorko on o saakitoya gundo on sonnaajo ɗon. Ko ni o wayi, on ko ni wayi, so ɗumanniki, so ɓortiki ko ni, so waɗini ko ni, so waɗini ko ni. No harmi, si ko sonnaajo on kadi non yahi wowloyi ɗum, ko gootum. No harmi. Ko waɗi baafal ngal waɗa, ridoji ɗin accita, ɗa ampoule on ɗannina kon, ɗum ko fiyo won. E ma no ɓe gollita golle ɗen non, ɗum ɗon tan mo wo fillitano ɗum goɗɗo. Itti e sikke nattugol wudere futu. No harmi. No harmi, no harmi. Si tawi hay wowlugol, fillitagol ngol harmi, ko hollugol ɓe batte on tigi golle ɗen tigi tigi ko ɗon non dagi. E julɓe Allah. Allahul musta'an. Wa li zawji man'u zawjatihi min al khuruji min manzilihi li ghayri hajatin daruriyya. Fewndo ɗo kadi. No woodani gorko on haɗugol ɓeyngu makko toŋangol mo o yaltugol ka galle, si nahara ko haaju mo gasta ko e ɓaawo mum. Hajatin daruriyatin, haaju obligatoire jo. Hay yawgol ka peera, hay yawgol ka jama, hay yawgol ka goreejo mum on mooragol, hay yawgol ka, la ilaha illallah. Fala o accata sonnaajo makko on tadhhabu, hino yaha, haythu sha'at, ka o faalaa wo. Wa yahrumu alayha, no harmi e makko kanko sonnaajo on, al khuruju, yaltugol, bila idnihi, ko alda e duŋa e makko kanko moodi makko. Li ghayri darurati, si wona hara ko loru, si wona hara ko doguru yaha ka labtaani. Ma haaju yani ta, si waɗaali imma wonki bonay, ma jawdi bonay, ma lette waɗay. Ɗon ɗon dagaaki. Ha, ɗon debbo. Hari noddi mi yettike mi yahay goy. Nodda ɓe yetta ɓe yahay ado landare lan. Ayu idni hada, aw ayu istidani hada. Ko honɗum woni e duŋa yeenu? Ɗum kadi son haaɓi ɗon. O fokkiti jooni jama koto makko ma ɗum. Inna ayata. Ɓe nana ɗum. Ah, ko honno hayno, men yiyano makko haaju, ko honno hayno ara? Ah, moodi an jaɓaano. E? Moodi ma no suusi ɗum. Ko goonga makko. Wona menen o yi'irma. La ilaha illallah. No haray on tigi heɓi golle. Ko ɗum ɗon, inchallahu, ko jonondire ɗon haa Fuuta ɗo, haa Amérique, kala ka musidal ngal woni. Menen kaari menen okkunooma kono ɓen mbi woni homɓe. Ko ɗo hajji jama kaari o ɓi o tongani mo ino o yahata. Ɗum ɗon haray darngal ngal yo tindati ngal dari. Ɗum ɗon hara on conséquence ɗon fof yantaade hoore gorko. Na dagaaki. Wa yustahabbu lizawji, no yiɗana noon gorko on, an ya'zana laha, nde o duŋantoo mo, bil khuruji, yo yaltu, li tumarrida mahramaha, fii yo ñawndoy ma o dankagol mo ɗo, ay ka akhiha wa ammiha, lima fi dhalika min silati rahimi, sabu ɗum ɗon ko jokkere enɗam. Ɓay ko yo jokku enɗam makko ɗam, yo moodi makko wallu ma o jokka enɗam makko ɗam, yo newnu. Wa laysa lahu, daganaaki gorko, laatanaaki mo, an yamna'aha, nde o haɗata mo, sonnaajo makko, min ziyarati abawayha laha fi baytihi. Wota mawɓe makko ɓen ɗo, yum makko, ɓen makko, ta juuro mo ka suudu makko. Ta gorko on toŋan esiraaɓe muɗum argol ka suudu muɗum, ndaara ɓiɗɗo maɓɓe on. Inna, hey, mi yiɗa yiɗɗo yimma e bemma. Mi yiɗa ɓe yiɗi ɗo fes ka suudu an ɗo. Illa idha khafa minhuma dararan. Sina hara o hulu immorde e maɓɓe lorra, taɓe bonna mo ɓeyngu makko. Bi sababi ziyaratihima laha, sabu ɓe argo ɓe juuro mo. Tentini sonna yumma ɓeyngu makko. Argo inni, ko ɗo ɓe hoɗa, ko kidanki ɗo ɓe sodanma. Ye, na ɗum mi sikkuno. Ah, ɗum ɗon, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ko an tun wawi wonde sifa ɗum ɗo. Ko jeɗe ɓe jonte dépense, ko asabe kadi. Honɗum? Yimɓe ɓen no wayi wa otowal, ko beru ko lowɗa essence o, ngal huɓɓi. Essence lanno tun, ngal ɗano. No wayi wa téléphone, ko beru ko charge-ɗa o. Hay bonus ala koy, ko anndi téléphone ji ɗi ɓen no jogii bonus wonde, ñalaade koy ɓe waɗa bonus. Kono yimɓe jooni bonus ala. Fii a waɗi no hanki jooni, awa ɓayno wanno hanki jooni, hannde mi accu ɗon fii heɓaaki. Hannde ko ɗon bonus o. Non, ɓe hey ko bonus ala. Hannde ko woni tedduɗo wo, ko wiyete, "Ah, on jaaraama, haray no, inchallah," ko so tawi hara ɓe fof a dankoto mo, dankoɗa mawɓe ɓen kadi. Dankoɗa miñiraaɓe makko ɓe, danko mo fof ko ni on. Ko arɗa ƴuwiɗa o, "Ah, on jaaraama, assalamu aleykum," kettinɗa kolɗe, si goɗɗum ala e arde, a hitta. Mi annda honto fokkutuɗen. Allahul musta'an. O wi, "Falahu man'uhuma hina idin min ziyaratiha." So tawi ko noon, si ɓe ari ko ɓe bonnan, ɓe ƴuuna mo, ɓe ƴurɓina mo, Ɗon haray no dagi ka o inna, "Ha, ɗon haray de mi yiɗa yiide ɓe ɗo few." Wa lahu man'uha min ta'jiri nafsiha. Mbiɗa problème ji tun. No woodani gorko on haɗugol ɓeyngu makko, o gollanoygol goɗɗo. Ta'jiri nafsiha, o kurkanoygol goɗɗo. Goɗɗo ƴetta mo golle, yoɓa mo par mois. Waltihaqiha bil wadhaif, ma o yahgol o janngi, o heɓi diplôme, inna o golloyta. Ah, ko honno ngo janngani? Si o gollata, ko honno ngo janngani? Ah, miɗo tangini si gorko hannde wowli ɗum ɓeyngu muɗum, o janngi jooni haa o gayni, o gayni, o woni sorti, manɗa ko sorti universitaire. O gayni, o hendike diplôme makko on. Inne noon ɗa kaydiji no naɓe ɗon. Sonnaajo naɓuɗo ɗon wo jogiiɗo sifa o ɗo spécialité, o ƴettete. Waɗi makko en, "Non, non, non, min ɓay ko a ɓeyngu an a yahata." Mawɓe makko men inna, "Hihi, ko goonga moɗon." He. Darantomo ɗum ɗo wo ko Allah gooto. Hannde. Ɗum ɗo woni, "Awa ko ɗum a o jannga ɗum? Menen mi so mi anndu ko ɗum en okkatano on." O gollata, woni ko ɗiɗo ɗaɓɓata ko no ɓuri ko gooto ɗaɓɓata. Hannde gooto ko ɗaɓɓata gaynata. Ii, ɓay ko faalɗen ko koye mooɓaade noon fof jogoɗen ka junngo. Gooto gaynata. Subhanallah. O wi jenteɗo noon ko o wiiri no daganimo ɗon. So tawa sharia ko ɗum wi. Sabu honno li annahu yaqumu bi kifayatiha. Sabu haqqe gorko on e hoore debbo on buy. O hato jina e sonnaajo makko on, yo ɓanna mo ñaamete, yo waɗa mo ɗum ɗo, yo waɗa mo ɗum ɗa, yo dakkuito e makko, yo yi'u mo tun, tawa alaa ɗo. Honto mo woni? E ɓe arti, ɓe iwtaali golle. Tawa mo faala mo yiide ha. Subhanallah. Wa yu'attiru tarbiyataha li awladiha. Ɗum kadi ɓolɗinay, bonnitay ne'ugol mo kanko sonnaajo on ɓiɓɓe makko ɓen. Wa yu'arridaha lil khatari al khuluqi. Ɗum weeɓitay sonnaajo on, o yahgol golla ka fonction publique, ka bureau ji, ka société ji. Ɗum weeɓitay mo wonande ko hulɓinitelen ka jikku. Ittugol conci lislaamu ɗin, ɓuttondirgol e worɓe jananɓe ɓen, weddugol e maɓɓe, wowlugol e maɓɓe, moosana ɓe, jalana ɓe, hein? Khususan tentini fi hada zaman o fewndir, ko zaman fewndir ɗo. Allazi o zaman mo tawata qalla fihi haya'u, hersa fanɗi e makko, wal ihtishamu e makko bayagal. Wa kasra fihi du'atu su'i wal ijrami. Ɗuuɗi e o zaman men ɗo noddooɓe e boneeji, noddooɓe e bonkiiji. Su bone, ijram bonki, jurm bonki ko tanaaji, crime ji. Wa sarat nisa'u, sonnaaɓe wonti jooni tukhalitu rijal no jillude e worɓe ɓen, fil makatibi ka bureau ji, wa majalatil amali e nokkuuji ka gollete ton fof, ka usine ji, e nokkel ɗin fof. Majalat ko domaine ji, to domaine ji golle ɗen fof hannde. Bo hal hay ka armée, hay ka sécurité, hay, hay, hay. Wa rubbama tahsulul khalwatu al muharramatu, no waawi e nder ɗum heɓoyo ton weddodagol harmugol. Ko kanko woni secrétaire. Ari ɗo ɗum anndanɗaami ɗo. On baafa ngal ɗo. Kamɓe ɗo tun ten. Ko mbaani ko ne feƴƴude toon. Sonnaajo, mo tawata directeur makko o, himo anndi oɗo no waawi mo ittude. Kanko addi mo ɗo. Himo heɓude goɗɗum ka golle ɗon, ko kelɗi. O no teddi e makko, no, himo hula oɗo ɓuri moodi makko. Ko on ɗo wi yo waɗ ɗum kadi. Wa lahu man'uha min irda'i waladiha min ghayrihi illa li darura. No woodani gorko on kadi haqqe toŋangol ɓeyngu makko, o muyningol ɓiɗɗo goɗɗo goo, sina hara ɓay feere alaa. Tawi on ɓiɗɗo ɗon jooni, neene mum maayi, ma neene mum ñawi, waawataa muyninde few. Alaa ɗon sonnaajo hay gooto muyninoowo, sina kan oo ɗoo debbo. Ɗo dagaaki ka gorko on wi'a a muynintaa oo ɗoo, o maaya heege. Amma so tawi no woodi ko muynina, gorko ɗo, non, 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 min ɓeyngu a muynintaa ɓiɗɗo goɗɗo. Parce que so muynini mo ɗo, awa haray piiji no nder ton. No dagi. Wala yalzamu zawjata ta'atu abawayha idha talaba minha firaqa zawjiha. Waɗɗaaki sonnaajo ɗoftagol neene makko e ben makko, si ɓe ɗaɓɓirii mo yo sertu e moodi makko. Menen men jaɓitiima. Min o waɗaala ngal e huunde, wallahi mo yiɗi mo. Kono ɓay ko on ka, kono ɓay ɗum ɗo. Wala ta'atuhuma, daganaaki mo ɗoftagol ɓe kamɓe ɗiɗo, fi ziyaratiha lahuma, o yahugol o juurooɓe, idha kana zawjuha la yarda bi dhalika, si tawi moodi makko weltora ɗum. Si ɓe inni, "Ah, meɗen faala ya ar ga, ya ar ɗo, ya ar ka amen ɗo ñallen, ya ar ka amen ɗo hunde kaari." Tawi moodi makko weltora, daga ka ɗoftooɓe ɗo, "Ah, jooni aray, désolé, nene baaba. Mi heɓata, moodi an newnal mi yahu." Honɗum? Ko menen inni ya ar. Kono moodi an o ɓe weltora ɗum, haray hawranaaɓe. E? Awa jotto, ta tippu ka amen ɗo aduna. Haray ɗon, no, haray problème ari. No enen, wallahi, aadama en on no senngo dow binndi ɗin few. Naam, bal ta'atu zawjiha ahaqqu. Accu kan ɗoftagol moodibbo on ɓuri wonde goonga, ɓuri haqqe. Si tawi neene baaba noddi sonnaajo on e huunde, moodi makko jaɓaali nden huunde, ko moodi makko, ɗum ɗo fow ko si tawi hara ko ka dagi. Si tawi jooni moodi makko, masalan, yara e beere, dorogoto, waɗa e piiji juulata ɗuma. Ɗo hay si debbo on no faala wonde e moodi muɗum, mawɓe makko men si inni koye ɓe sertu, ɗo ko no waɗɗi mo yo jaɓan ɓe. Kono si tawi o bonna, o woña, o hibba, gorko o woña, hibba, kañum e ɓen mum no ɗumanni ha, fii tun wonde moodi. Qalat naam, o inni, "Hii, miɗo mari moodi." Qala, Nelaaɗo maaki, "Unzuri, ndaari, ayna anti minhu, ko honto wonanɗaa mo? Ndaaru ko honno dankorɗaa mo, ko honno jogorɗaa mo, ko honno teddinirɗaa mo, ko honno place makko on telen ma. Fa innahu, fa innama huwa jannatuki wa naruki." O, ko o woni aljanna ma, o ma yiite ma ngen. Maanaa, so a ɗoftike mo e hoore moƴƴere, a heɓi aljanna, o weltanike ma. A yeddii mo e hoore moƴƴere, ko waawɗaa, a salike, a ƴagganii mo, ko yiite ngen non. Wa kan lahu akthara min zawjatin, so tawi o mari sonnaaɓe ɓuri gooto, an yusawiya baynahunna, nde o fonnata hakkunde maɓɓe, fil qasmi, ka senndugol, bi tawzi'i zamani, senndugol zamanu on, baynahunna, hakkunde maɓɓe. He, aɗo kadi wattani la worɓe nani. O anndino ko ni wonde kural ngal ko ka sonnaaɓe ɓen, wonde kural ngal ko ka worɓe ɓen. Ɗo ko ka worɓe ɓen ɗo finkanni fewtina. Mono mari sonnaaɓe buy, yo fonnu hakkunde maɓɓe ka senndu ɗum kalmo Allah gati mo waawi wengiiɗo. Naa ka leydi, naa ka kammu. Kontotaake e maɓɓe moodi ɓen, ɓay moodi muɗum dankaaki ɗum. Kontotaake ɓe alaa moodi, ɓay goɗɗo arta haɓɓere goro. Ayi woni naato, naato. Wa imadul qasmi al-laylu wal mabitu. Tugalal senndugol ngol ko jemma on e waalugol ngol. Kono ñallal ngal ko ɗaɓɓire nguure. Na problème. Fii ka ñalla si a yahi ka oɗa, a yurnoke hay so tawi na kanko je jemma on, na problème. Tigi tigi on, ko jemma on e waalugol ngol ton. Ndaare, ko senndi hakkunde jemma e waalugol. Woɓɓe goo, ɓe yahay ɓe hiira ka oɗa haa 0 heure, haa 1 heure du matin. So yaa non o waaloya ka oya. A senndi waalugol kono a senndaali jemma on. Certes, dagaaki. Mo waalta kam on ko ɗon kadi hiirata. Tawi no jogii salon ko ɗon fof on ɗon hiirude. Ella alaa, kono noon si ko oɗa a hiiray haa, on hiiray ɗon haa jemma, ndaa ɗon télé haa jemma. Si ko oɗa senani, haa mi ronki, feƴƴa yaha walla. Aa, fottinaali ɗon kadi. Si tawi a wonay ɗa haa 11 heures, ɗa kadi on haa 11 heures de. Alla no anndi ƴoyre men nden koy. Mo humpiti. Naam, fotti ko hakkunde maɓɓe, ka jemma e ka mbalndi. On ɗaɓɓugol nguure mum on, maanaa golle makko ɗen. Fil layli ko jemma, kal haarisi wano gardien jo aynoyoowo, wonaa wi ko nande mo golliroowo jemma ka usine ji, maa ka hôpital ji, maa ka aéroport, maa ko wayta wano, kañum ko tuuru makko on ko jemma, o yahay, masalan, 20 heures, o artoy wottuma subaka juula, oɗo, fa innahu no kanko yaqsimu, o sa hakkunde jemma, hakkunde sonnaaɓe makko ɓen fin nahaari ñallal ngal. Ɗum haray ko ñallal oɗa, ñallal oɗa. O wi haray, wa yakunu nahaaru, ñallal ngal wonay, fi haqqi, haqqe makko, kal layli, wano jemma on, fi haqqi gayrihi, e haqqe luttuɓe ɓen ɓe tawata kañum ko ñalorma ɗaɓɓirta nguure, ara fowtora jemma. Kanko on ɗaɓɓiroowo nguure on jemma, ara fowto ñalorma. Maana ɗon kadi haray, Ka o ɗa ñallal, ɗa ñallal. Ka oya, yo yurno tun, "Salamu aleykum," aɗa sa dañno huunde kaari. O naata tun, on mba wowla toon, jala. Ɗum newnaaka few. Wa yaqsimu lil haa'idi wan nufasa'i min zawjatihi wal maridati. O senndanay, o yeɗa sonnaajo makko fiiliiɗo on, e sonnaajo makko jibinɗo, e sonnaajo makko nawnɗo on, on kadi heɓa e geɓal. Jogi ñalaande. O nawi ko, non, non, ɓay ko fiiliiɗo. Non, non. On non ta arga. Tawana ɗo kay borru. Si na hara, ko kamɓe haldi fotti. So kanko yahata ka cuuɗi, ko be o yaha ka oɗa, o yaha ka oɗa. Li anna al qasda, sabu ko faanda kon, as-sakanu ko deeƴugol wal unsi. Atanaaki mo, newnanaaka mo ka o ardina woɓɓe e sonnaaɓe ɓen e hoore ɓeya, fi bidayatil qasmi ka fuɗɗagol senndugol. Awa, jooni en senndi ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Jooni kono ko oɗo fuɗɗorante. Fiyonu ko oɗo fuɗɗorante. Ne modibbo. Fiyonu na oɗa. Na yo suɓo. Ɗon, illa bil qur'ati sina hara ko urɓa. A jooni no ɓayi balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi, jooni ko hombo fuɗɗorte? Ko malana mo min, ko min, ko min, ko min, ko min. Kono senndata si muññondiraaka ko urɓa. Aw bi ridahunna bi dhalika, ma ɓe weltorgo ɓe no jooni a jaajan kara noon ɓe fuɗɗoro ka moɗon, ko noon jaajata. Ma an ko awani jomma ko woni pay kun fuɗɗore ka maɗon, na walla. O wi li anna al bada'ata, sabu fuɗɗorgol biha e oɗo, hara ko gorko on suɓi, duna gayriha, acca luttuɗo on, tafdilun laha, ɗum ɗo holli mo ko oɗo ɓura yiɗeede. Wa taswiyatu baynahunna wajibatun, fonnugol hakkunde maɓɓe no waɗɗi. Wa laysa lahu an yusafira bi ihdahunna illa bi qur'atin aw bi ridahunna. Laatanaaki mo kanko gorko on, ka o yaadata o voyagida e goɗɗo e maɓɓe, o acca ɓeya, si ɗum woni qur'a. Li annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha arada safara aqra bayna nisa'ihi. Sabu honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so tawi ni hani mo voyage ude, ɓay mo ɓe sago mum yaada e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Aqra bayna nisa'ihi, o waɗani urɓa hakkunde sonnaaɓe makko ɓen. Faman kharaja